derraɓe ɗuɗɓe ɗo rencontre be probléme feere ha dede whatsapp maɓɓe ɗuɗɓe contacte yam ɗo tefa dede lawol ngol tokkata résoudre probléme man ɗo derra man daro fu mi andi a rencontre be probléme man ɗo mi anda to heɓi a résoudre probléme ay ko to heɓayi to heɓi a résoudre probléme ay ma fanima alhamdu to heɓayi a résoudre probléme ay ɗo bo hande mi waɗi ami tindinma procédure a tokkata ha a résoudre probléme o nga ɗo rencontre damugama ha ɓuuri sembe. Assalamu alaikum warahmatullah. Inde Madamu Haruna mo Jaygol Pulaku TV. Problème non jediraɓe ɗo rencontre ɗum probléme ɗume ɗum probléme ajouté go nder groupe WhatsApp sans autorisation maɗa wiye tan fajira a tawa ɓe ajoutima nder groupe ji bana 5 jeego sappo fu a tawa groupe débat kaza kaza groupe fi donc groupe jiji goɗɗi lattiɗi ɗi gona intéressant sam to a nasti groupe may ɗo bo a tawa ɓe gerɓi message ji bana temere ɗiɗi temere joyi ujunere fu yake feere audio ji ɗi ɓe gerwatama bo vocal ɗi ɓe gerwatama ɗo ɗiɗo télécharge automatique bo ɗiɗo gaɗa connexion maɗa timma mere andu aɗo tefano warta blocal o man ɗo wartataɓe gata nder groupe man ɗo donc ɗo on dede question je dirraɓe ɗuɗɓe ɗo posinami tum mari haaje keɓa dede systéme je foti prémeta ɓe ta goɗɗo ajuta ɓe nder groupe whatsapp sey to ɓe giɗi ɓeɗo yam to systéme may ɗon na wala derra systéme may ɗon gam may ɗo min tammi on tindingo lawol ngol ɗum tokkata on bloca ɗum warta to goɗɗo yiɗi ajutugoma nder groupe whatsapp ɗo to fo ni o ajute ni ɓe hollaymo o fota o ajutuma sey to o yerɓanima invitation to yerɓanima invitation ɗo notification warante ha whatsapp maɗa wani kasajo yerɓanima lien d' invitation ha groupe o mbiyetenga kasa hatto noon ala harata yiya groupe may ɗo to nga mérite a nasta nder maga ko to nga méritaki to nga mérite ma clique a intégré nder groupe may ɗo to ayi ɗum groupe wallatinga intéressant to ɗum groupe nga yaɗanga fu luluji haalaji mere bo a ignora tan a nastata nder groupe may ɗo ɗo hoytinante warta tawa aɗo hebbini groupe ji vocal ji ɗo télécharge o non noon derraɓe ɗuɗɓe matiyam ɓawo dedey sodugo application ma bo systéme en poti mbiyen je en matino balle salide dede ko larani to connexion ɗo timma lawlaw derraɓe ɗuɗɓe ɗon no mari probléme may ɗo systéme je mi yerɓani ɓe may ɗo ɓe matiyam ɓe wiyam dede ɗum résoudran ɓe dede probléme man ɗo ɓe getti ɓe sewrake ɓe majum ha ɗuɗɓe ɗo guelo en ajuta ɓe dede nder groupe ji meɗen ɗi whatsapp inchallah tammi ajutugo derraɓe may ɗo ɓe pat maɓɓe gam may ɗo ɗuɗɓe jamtiyam e no watta ɓe bloca vocal bo ta télécharge o e nandi min kolli on non gatta on bloca warta audio vidéo e photo télécharge atako heɓata ɗum yarana on connexion amma vocal ɗo wala systéme no watta bloca vocal wona télécharge atako vocal ɗo dole télécharge to automatique tuni ha ɗum dippake donc meilleure solution kam c'est systéme je min tammi on hollugo yotta wona groupe nga wona intéressant nga wala haadi hedditago kuuji ha maga fu hanga kam ma ta a wona nder maga yake feere a wurtoto nder groupe ɓe loroɓe gatuma nder groupe amma to a activité ɗe paramètre je min tammima hollugo ɗo warta wala mo foti ajutuma nder groupe sey ɓe autorisation maɗa autorisation ma wona o matata a gal wasa o ewnuma o wima mi ajudite ba non to foni ajutugoma ɗo ni sey ɗum yerɓanma notification sey to a yiɗi a accepta a clique a intégré nder groupe may ɗo to ka fottanama a nastata nder groupe man mi tan min faami donc sa ala e banni derraɓe to on mari haje systéme man ɗo on contacta mi dow numéro ji ɗiɗi jooton less ɗo on bolwana yam ha maji ha whatsapp mi tammi on yermango systéme man malla bo taɗo lara vidéo ɗo ha tiktok amma tami dow numéro ha may ɗo mi limtay ka be fulfulde 6 capanɗe 71 capanɗe 7 capanɗe 7 capanɗe 7 ɗo numéro may ɗo ma bo en mbiya 6 7 1 7 0 ɗo numéro ka a wata matugo yam ngal whatsapp ko ngal appel inchallah mi tammi ma yermango systéme man ɗo to Allah mo yerɗi a sendiran ɓe probléme